Alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mi salmini dental ko ari ɗo ko fof kala bawɗo arde kullo muɗum ceɗɗo mum sran kulle mum kala bawɗo ar leƴƴi ɗi fof ko ari ɗo ko mi salmini ɗum mi juurima ɗumen mi weltanima ɗumen e dow teddungal han ko keɓɗen oɗo jinnaɗo kellifaɗo mo garɗen hande salminde ɗum woni Sadio Mbaalo Baro. Neɗɗo Allah waɗi ɗum mo ganduɗa ko neɗɗo julɗo ko jiɗɗo julɓe ko tedduɗo so ari e muɗum teddin ɗum gandina ɗum ko teddungal garduɗa e muɗum. Sadio Mbaalo Baro min calmini ɗum no feewi. Minen leydi basinaɓe min Samba Diawo dariɗo ɗo e yidde Sadio Mbaalo Baro e nder jonte tati mi hawrindini ɓe ɓiɓɓe am fof min mbi min ngara min jiwra tan to dow yeesojo amen ɗum woni Ala Sidi Dem hollana min Sadio Mbaalo Baro ko min jiɗi ɗum ko ene min teddiniri ɗum ni nder jonte tati mi heɓi ko ɓuri yimɓe 400 te komi fuɗɗi noon e yidde hoɗum e yidde hoorejo meɗen o ɗum woni président meɗen Adama Baro. sa yiɗi neɗɗo tan kala ko jeeyi a yiɗat ɗum ko yidde Adama Baro e gollal Adama Baro e geɗe ɗe Adama Baro yahta ɗe ko ɗum addi min tawi si min nanngani Sadio Mbaalo Baro min nanngani ɗum neni am min famɗini Gambia wona ɓen tan min famɗini ko Gambia fof min famɗini sabi no hanndalɗo golle Gambia ɗe han poɗɗa yidde ko jiɗɗo Gambia wona hoore ma jiɗɗa ko jiɗɗo Gambia o jiɗa ɗum ɓen noon ɓayde ɓe nganndi hoorejo meɗen o yeeso jomum o ko jiɗɗo Gambia ko teddinɗo Gambia sa jooɗima hannde nder Gambia minen URD min mbi président o ko URD yiɗi e leydi honante kam Komboga wiya président o ko ga yiɗi eminen no miɗen nganndi ko toon ko jibina nden si o yiɗi ga minen kay est ce que minen mi añan min nden noon si o yiɗi ga o yiɗi minen min potani mo yidde ko min poti komin donɗo mo min mbaɗa mbo ɗum mo foti wonde ɗe Sadio Mbaalo Baro min calmini ɗum min beltani jinnaɓe kadi jooɗiɓe ɗo ɓe fof min beltani o fota andude noon Sidi Dem ombo dari e nder Gambia fof kala ɗo o andi ɗo junngo makko ngo huɓtata kanko noon Sidi Dem o laarani pullo o laarani ceɗɗo o laarani leñol fof ko fof o faala huttinde o adda o watta e junngo président sabina minen han sa a laari fuɗɗi gil diaspora ɓen jogii toon mawɓe ɓe ngannduɗaa ko mawɓe hellifaɓe yiɓɓe o leydi ndi ɓamto ɓen miɗen nanngodiri he ɓen miɗen mbaddi e ɓen junngo woto so yii hannde hay ɓen ɓe gimmini ɗo hay télévision ji mumen ngadi ɗo fii hoɗum fii teddinde président o teddinde jinnaaɗo amen o hannde de o Sadio Mbaalo Baro o annda mboɗi heewi ɓiɓɓe de leydi base han ko alaa ko min ndaari sina Sadio Mbaalo Baro yo fot andude yo anndu ombo jogii hannde ɓeygure nde o annda to ɓeygure makko nde haaɗi nden noon ɓeygure nde hoɗum waɗirana ko fii gorko makko miɗen jiɗi gorko makko haa min nganndi min tawi ko be min ngara min kolla bo makko on jikki amen ɗo haaɗi nden noon kala ko ari ɗo fof miɗen ɗum beltani miɗen ɗum jarna sa yii ɓeɗo ɓe hellifaaɓe fof ngari han jooɗiima ɗo ko wi'ayde ko rewɓe noddaaɓe ɓe rewɓe noddaaɓe ɓe noddira ko pour hombo ko pour Sadio Mbaalo Baro nden onon rewɓe ɓe hoɗum mbawton wadde luttoɗon ɗo ɓaawo to ƴoññon minen worɓe ɓe hay gorko mo ƴoƴaani an ƴoññon ɗum haa nattino ɗum e nder e oɗo parti e compine mo ngonɗon sabi no anndi hay minen worɓe ɓe waɗi woɓɓe ɓe ngannduɗaa so a haalnaan ɗumen haa mbaɗɗon an men faram-faysi wawta wonde te noon hoɗum wawta wadde worɓe ɓe faram-faysi haa mbawa faam hono rewɓe ɓe sabi no debbo kala mbaawi ɗo e gonɗo to ɓaawo gorko muɗum haalani ɗum ko moƴƴata ɗum gollani ɗum ko moƴƴata ɗum gorko o jaɓana ɗum nden ono rewɓe ɓe mi salmini on mi jaari on mi juurima on
ñaagima on duwaw Sadio Mbaalo Baro ha minen komin paala o waɗa feere kala ɗo o rewata ɓeygure makko ko woni base ko o yaha o yiya ɓeygure makko nde o daro noon kadi o daro ɗo e ɓeygure makko nde o holla ɓeygure makko nde ko kanko woni nene maɓɓe hande boɗi jogii hande ɓiɓɓe ɗe min calmini min juurima min calmini oɗo Lamin Diallo on jarama on beltanama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh